billahi mina seytani rajim. En calmini bandiraɓe meɗen en garti ɗo ene ayaw Piindi TV kono émission meɗen gonka debbo e ngorendo gonko debbo e ngorendo noon kono mbiɗen ni tan ma haalde suka kalda e mawɗo kalda e debbo kalda e gorko hande noon so ndi plateau o gandon wonko kewi wonko kewi ken yanoɓe festival Mali en garti joni noon en mbawa taɗen gowni bandiraɓe émission ñande fo chaque 15 jours émission en jiiɗa bandiraɓe meɗen jooɗo ene fattara en taw en pawonta ɗumen ɗum noon ko ɓitti ɓiili ko foof hande momin mennu on e komin guittuno Mali ko min guittuno Mali noon min jano ko festival dawlo pulago ɓe mbima so pulla noddi tan so pulago noddi tan pulago noto nde pulago noddi minen fulɓe min jeehi min notoyima te nde min notoyi ndene kadi ndimsama ɓe ngala hen saabu ɓe beltanima Sénégal foof no woru ɗum Sénégal naaɓe fof ɓe beltani saabu ko ɓikkon Sénégal naaɓe ƴano toon waɗede participation mumen kamɓe noon ɓe beltima e nder hen saabu wiyanoɓe JOUR ko balɗe ɗiɗi Allah e beelemma hettiɓe hoɓe mbi balɗe nayyi ɗe foof min juwat ɗum noon ko weltade tan kadi e weltanade hono bannoɗo festival o debbo cuusɗo pafɗo biyeteɗo Dieynaba Boli debbo pullo o weltanama no fewi saabu noon minen rewɓe kala komin darani wadde min mbaɗat ha feewa gonga noon ko worɓe balli min kono noon doole debbo ko gorko machallah min calmini hono joom galle o kadi par ce que min jino dustruma e nder festival o ko weltade tan ko weltanade kadi bandiraɓe kadi hamin mbaɗa erago amen e hakkude Mali e Sénégal ko jaam tan keeɗi toon ko jaam tan kadi heewi hen hamin mbiya kadi hono jinnaɓe meɗen wonɓe ɗo henne ɓe hono gouvernement o yoɓe jeccito kadi Mali saabu min ji natalgal ngal muusino no fewi pour min naata hen saabu kadi Mali e Sénégal haydara heƴani hen so wona jaam ko jaam tan keewi toon ɗum no nde ɓe jeccito bandiraɓe hande ko fulɓe goni toon fulɓe goni ɗo henna te enen fof ken gotum tade ko fulɓe goni toon noon fulɓe goni ɗo henna jeccitiren ɓe no fewi muuside saabu hande so jomum jooɗima balɗe ɗiɗi balɗe tati liggaki e gownoɗo rokkirde dépense tan yiidoto hen hoore muɗum ɗum noon jewtude famodiron barage uji ɗi mbawa udditede goto foof wawa yaade hen yeeyoɓe mbawa yitade hen koye mumen yahoɓe kadi ene gadda ɓe mbawa yitade hen koye mumen moƴƴani e Mali moƴƴani e Sénégal ɗum noon eɗen ñaagui bandiraɓe yo jewtu hen no fewi guddita barage uji eyyi ko ɗum ɗon min joguino komin jewtata hen kadi so ɗum ɓenni festival o eɗen calmina hen hono Ibou Kane Diallo Jeeri saabu kanko e puus ene wonde kanko e puus ne wonde kadi Amat Konate min gollima toon golle joɗɗe saabu neɗɗo kam wowani golloɗa ha para mbiya mi gollima golle joɗɗe kono ko bandiraɓe cettini min komin golli ko ɓe belti hen no fewi ɗum noon Ibou Kane yallah junnu ha juuta kadi Allah hokkuma kadi gona duusa pulago ngu no fewi par ce que min jii hen darnema hono Ablaye Pousse aussi min jii hen darnema no fewi Amat Konate min jii so heddimo e jimre a yimi ha weeli kadi a hooɗi ha weeli kadi minenne min joni bandiraɓe ha beltima ɗum noon bandiraɓe fulɓe min calmini on min jarnima en kadi ne wiye neɗɗo kala nde jaaɗa yiɗi jillu wooda tan ko ɓeydi hen min ɓeydarama hen saabu sa nani ɓeydaraɓe min jii toon artisteɓe mawɓe hono ko wayno Yaya Dramé artiste international ko bambaɗo so hoɗi mbiya ko ɗum o wawi so yimi kadi mbiya ko ɗum o wawi Seydi Dramé nde min gari nde wonnoon aɗa andi koɗo ko kotowo aɗa darima e jillu he no fewi min kayɗani min ɗomɗani min jiidarde ma Seydi Dramé yalla ɓeydi kadi bawol ngal no fewi e hono kaw Matar Sow gorko mo Bamako min calminima min calmini galle ma min beltanimama kadi no fewi min jino jaɓɓoriɗa min kadi e festival dawlo pulago vraiment kala nde fulɓe ndenti tan goto fof ma yi hen hoore muɗum nde min gummi Nioro
Mali parce que festival o ko balɗe 4 wonno le 17 et le 18 et le 19 le 20 wonno collecteur o nde collecteur o waɗa ha pari hamin jaaha hono jatigue amen kuña kaari hono Moussa Ɓan Moussa min calminimo min calmini galle ma min ji kadi darde nde yalla ɓeydu bawol ngal hono maire meɗen minen kam min mbawi tan ko fanorademo saabu nde min jahata e lawol he woodi komin ji kono nde min gartata on noon min gardi ko maire hubbi oto muɗum jonni min hen lawol ngol machallah hay caɗele goto min dañani hen seydi ɓan yalla ɓeydu bawol ngal min beltanimama no fewi kadi eɗen calmina hono bambaɗo meɗen cheikh bambaɗo min jeeyi golle joɗɗe ɗe mbaɗɗune nder festival o saabu ne wiye kala ko bambaɗo ala welani min kam min tengtini ɗum cheikh bambaɗo seydi ba min jii darde ma ane miñira kon ma ane koreji ma ane bandiran ma seydi ba min beltanimama no fewi kadi jillu ngu kadi on bonnani ɗum kadi mbiɗon ko enen fof ken artiseɓe dari ɗon hen darde nde poɗɗon darade hen seydi ba min beltanimama no fewi so ɗum ɓenni en kalat tan gonka debbo e gorendo ha hande saabu debbo jibinta hunde foof debbo jibinta walu debbo jibinta président debbo jibinta foof sa nani debbo jibinta foof noon wonko min jii toon machallah min gandi ko debbo jibini te ko pullo wi pullo daraniɗo leñol ngol hono Seydou Kane gorko mo Madina ala heeri min beltanimama no fewi kadi min jii darde nde machallah yalla ɓeydu bawol ngal saabu nde min gari miñiragel ma bonnani hen haydara o udditi galleji ɗi natama min jii galleji ɗi min jii bawol ngal min jii kadi ko yimɓe ɓe kalata ko foof min jiiri gite amen duuɓi 25 joganaɗo wuuro foof nguura haysa neɗɗo no wawi ɗumne de ene heewi ko neɗɗo waɗata hande jooɗo e camma kono Seydi Kane gila puɗɗiɗa ha hande haydara mankani ko yimɓe wuuro ma noon kaali wona min kaali saabu nde jettimi nde Madina ala heeri nde jettimi toon ko rewɓe nanmi ene kaale ma moƴƴere par ce que neɗɗo kala ko ñoha ene yiɗi nantaneɗe on noon ñoore nde bonani machallah gorko mo Gabon min beltanimama no fewi hamin jiiɗi kadi bandiraɓe kala mo wawano yo ñembu waɗa saabu ñembude moƴƴere bonani boni ko ñembude bonande kono a yi moƴƴere neɗɗo waɗi ñembu machallah minen de hamin jiiɗi ñembude moƴƴere min de mbaɗa ñaago Allah yalla hokkam wadde no Seydou waɗata nde machallah wona min noon haali ko koreji ma kaali yalla ɓeydu bawol ngal a weltanama no fewi Seydi Kane Diallo nde min jeehi kuñe kaare nde machallah min jeehi nokku goto ne waɗa toon koɗɗo Adama Aïcha Elimane Siré Samba Demba Ali Moutar tikka moƴo deftere o ndo Allah wi Seydi Tall hande Fouta so yaaji Cheikh Oumar ne jeeya hen so Fouta yaaji Cheikh Oumar ne jeeya hen so Pulaagu yaaji Cheikh Oumar ne jeeya hen hande sa yi Bamaranke ne haala Pulaar ko Cheikh Oumar rewɗa ɗo machallah Seydi Tall hamin parnoroma nde min jeehi to kuñe kaari min naati nokku Cheikh Oumar tawata ko ɓalade tataji ɗi gila 1905 wona hande gila min jibinaka amin mbawi wiide so jinnaɓe amin jibinanawmo ni duuɓi to hoosi machallah min naati ɗon min tawi ne fewnade foti fewnirede ni hitande fof ne waɗe GIA Seydi Tall lekki mo Cheikh Oumar joodino no wirdo to kuñakaari ko hikka lekki ke yen gila 1905 ko hikka lekki ke yen kiiɗon lekki hande hamin gitti hen saabu wiya kala ko gonduɗa so tawi tan aɗa wonde rafi walla aɗa wonde ko ganduɗa ko
ene jahluma yaha jiftu lekki lootoɗa heen ƴeewa Seydi Tall min ceerata e farnanadema Seydi Tall mbiya jobba Adama Aissa Ilima Siré Samba Demba Alimata minen kala ɗo min dari min mbiyata ko Tall min ƴettete sabu kala mo yettaka Tall oɗo saaha ko wayno Aissa woni hen fof hannde ne jiiɗi yettede Tall mi weltima noon mi weltima no feewi en kanna ɗo hannde tan bidde tan wiide ko jillu meɗen wonno kadi yimɓe kolla weltare mumen ko dañɗo e nguɗo jillu hannde vraiment min beltima hen no feewi ñooro malinaɓe fof jalti e calmini hannde ko wayno kaw bamen Basirou Ba e Aljuma en kamɓe fof vraiment en beltima en calmini hono gorko mo Nayi Adama Coulibaly en calmini bandiraɓe fof vraiment min beltima oɗo jillu festival o vraiment ko ɓeydare no feewi no feewi en calmini hono Dieynaba micro central hono Oumou en calmini bandiraɓe fof en kanni ɗo noon yewtere meɗen hannde gonka debbo e ngo rendo ha altine paade